بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: سننه السبع ابتداء غسل اليدين، ورد مسح الرأس مسح الأذنين، مضمضة استنشاق الاستنثار، ترتيب فرضه وذا المختار، و11 الفضائل أتت، تسمية وبقعة قد طهرت. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokku en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o fuɗɗi ɗo e sunnaaji salligi ɗin, ɓaawo o yewti en farillaaji salligi ɗin jeɗɗi e darsu meɗen feƴƴi ɗo on. Sunna ko ko tawata si on tigi waɗi, o heɓay baraaji, so o waɗaali kadi, gasa bonnataa salligi on. Ɗii ɗoo sunnaaji salligi, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o accaano waɗugol ɗi. Kono karamokooɓe ɓen, ɓe ndaari, ɓe tawi piiji ko Nelaaɗo wannoo ko, maa no o yewtiri non, maa no Alqur'aana addiri non, no woodi goɗɗum goo ko tawata ɗum ɗoo ko farilla, no ɗaɓɓaa yo ɗum waɗe ɗaɓɓugol tentungol. Goɗɗum goo, no ɗaɓɓaa yo waɗe, kono ɗaɓɓugol ngol tentaa, haa ɗum ɗon ɓe waɗi ɗum ka sunnaaji. O wii ɗoo, sunanuhu, sunnaaji salligi ɗin, damiru on ka hu, ko yilti ko alwudu, ay sunanul wudu'i, as-sab'u, ko ɗi jeɗɗi. So wino sunanuhu sab'un, ko ɗum ɓurno feewde. On khabar on, o wona nakira. Kono ɗon ɓura anndeede. Sunnaaji salligi ɗin ko ɗi jeɗɗi. Honɗi woni ɗin? Ko ɗii ɗoo. Ibtidaa'u ghaslil yadayni, ko fuɗɗorgol salligi on taho lootugol juɗɗen ɗiɗi. Ko faandaa lootugol juɗɗen ɗiɗi, ko soodugol newe ɗen. Ndi junngo, newre nden ɗum tun, ɗo wi'e junngo. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, wuyɓe ɓe, "Faqta'u aydiyahuma", taƴe juuɗe maɓɓe ɗen. Ɗum ko ɗo. Ko ɓorɗo ɗo, newre nden tun no wi'e junngo. Ɗo kadi haa hewta ɗo, ɗum ɗo kadi ko junngo wi'etee. "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq", loote yeeso mon ngon e juuɗe mon ɗen haa ka coɓɓuli, o wi, "aydiyakum", juuɗe mon ɗen haa ɗo. Ngo fow maggo kadi ka balawal ga haa ka hoore kolli ga no wi'e junngo. Donc haala Arab si ɓe inni junngo, ko ɗii ɗoo tati haray, ko goɗɗum e ɗii ɗoo tati ɓe faandi. Si ɓe inna junngo tun, hara ko ɓe faandi ko newre nden tun. Si ɓe inna junngo, tawa ko ɓe faandi ko haa ka soɓɓundu. Si ɓe inna junngo, tawa ko ngo fow maggo faandaa. Ɗo non, ko faandi ɗo, anndi o wolino en ɓaawo, o wi, "Wa ghaslu wajhin, ghasluhul yadayni." Lootugo juuɗe makko ɗen ɗo ɗiɗi. Ɗo kadi o wi, "Ghaslul yadayni, ibtidaa'u ghaslil yadayni." Yadayni, yadayni. Kono naa gooto. Arano on ko lootugol haa ka soɓɓundu, ɗum ko farilla. Ɗo ko fuɗɗorgol salligi on lootugol juuɗe ɗen, ɗum ko sooɗagol ngol, lootugol newe ɗen tun haa ka ku'uje ɗo. Ɗum ɗon ko e sunnaaji salligi ɗin jeyaa. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Idha stayqadha ahadukum min an-nawmi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan." Si goɗɗo e meɗen immike e ɗoyngol fini, wota o ɓuntu junngo makko ngon ka miran hun ndiyam, haa o sooɗa ngo, o loota ngo tawa laabi tati. Ɗo si tawi on tigi finu e ɗoyngol, o fuɗɗi salligagol, ɗo kam no fottana hara ɗon ɗon ko sunna. Si tawi non hara o fina e ɗoyngol, jooni masalan ko fana woni salliganaade maa ko alansara. Innen himo looti haa laaɓi, maa himo sembi, maa himo ɗo, en tout cas, juuɗe makko ɗen tuuna few. Ɗon kadi haray lootugol juuɗe ɗen ɗon, sooɗo taw laabi tati. Si fuɗɗo salligaade, haray koye sunna jeya. E hoore, sinnama on tigi sooɗo, ko si tawi junngol no tuuni. Woɓɓe inni, o, ko wi'aa ɗo sooɗagol ngol, ella no woodi, ko si tawi juuɗe ɗen no tuuni, ɓay neɗɗo on fayre ko ɗe juuɗe woni e gerdirde e ngurndan ɗan. Ko ɗum an ko junngo o wiccata. Juuɗe ɗen o ƴettirta, woni ko ko teddi o ƴetti, woni ko ko ñiddi o ƴetti. Fof ko juuɗe ɗen. No waɗi juuɗe ɗen no weeɓitani tuunugol. Ɗum si inna yo on tigi sooɗo, so o fuɗɗo salligaade, ɗum no sooɗagol ngol naa e salligi jeyaa. Kamɓe ɓe inni salligi on ko fuɗɗotoo ko ka wiiɓagol. Si tawi juuɗe no tuuni, yo sooɗor fii hiɗe tuuni. Si hiɗe laaɓi, alaa ko sooɗi. Yo ñeɗu ndiyan ɗan, o ñeɗira juuɗe makko ɗen, o wuyɓo, o continue. Woɓɓe inni o woya. Sooɗagol ngol ko e salligi on jeyaa. Woni juuɗe no tuuni, woni ɗe tuuna, ɗum ɗon ko huunde wonde goo. Kono be on tigi sooɗo, ɓe dallinori wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko fillaa kon no salligori non fuu, o sooɗoto laabi tati taw, maa si ko laawol laawol, o sooɗoto taw so fuɗɗo salligaade. Ko ɗum o fuɗɗorta. Ɓe ƴetti wonde ko ɗum ɗon ko sunna humondirɗo e salligi on, wonaa wi'ugol ko ella ko ɓay juuɗe ɗen no tuuni, e si tawi ɗon haray ɗe laaɓi, haray on tigi sooɗataa. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude, ko wonde sooɗagol ngol, lootugol juuɗe mum ɗen, ka fuɗɗagol salligi, ko e nder salligi on jeyaa. Ko alayhi, haray ko ɗo, ko on tigi fiɓay tawa mo salligaade so fuɗɗo sooɗagol. Fii yo heɓu baraaji sooɗagol ngol, ɗum noon ɓay haray ko e nder salligi on jeyaa. O wi'i sunna ɗimmo on, wa raddu mashi ra'si, e artirgol maskugol hoore nden, itturoygol ka hoƴƴudu artira ka hoore tiinde, ɗum ɗon ko sunna. Naɓugol ngol ko farilla, artiroygol ngol ni ko sunna. Maanaa, so on tigi maski hoore nden, o waɗi ɗo ni, o naɓi haa o hewtinoyi gaa, o accii ɗon. O artiraali. Salligi makko on no selli. Kono, so artiroy kadi o waɗi ni haa o hewtintini ka o fuɗɗornoo ɗon, ɗon haray ko ɗon ɓuri timmude, ɗum ɗon ko sunna. O wi, mashul udhunayni, maskugol noppi ɗin ɗiɗi. Ɗum ɗon kadi koye sunnaaji ɗin jeyaa. Hiɓe fottani wonde ɗum koye sunnaaji ɗin jeyaa. Nde wonno Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o salligaaki so wonaa o masku noppi makko ɗin ɗiɗi. Ko honto yeddondiral ngal woni? Ko yarli o maskiday ɗi e hoore nden. O waɗa ni haa o gayna, o waɗa ni tun, o watta ɗon kadi ni. Ene, o ñeɗanay, ka o waɗanay ɗi ndiyan feere, so o maski ɗo ni haa o gayni, o waɗanay ɗi ndiyan feere, ɓe inna tajdidul ma'i lahuma. Ari Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam e hadith Abi Umama, hadith selluɗo, o inni, "Al udhunani min ar ra'si." Noppi ɗin ɗiɗi ka hoore jeyaa. Ɓe wi ɗum ɗo ɓay o maaki noppi ɗin ka hoore jeyaa, noppi ɗin e hoore nden ko yaadu ɗum, a maskiday noppi ɗin e hoore nden. A maskay hoore nden ni haa gayna wattora ɗon kadi noppi ɗin. Ɗum ɗo ɓuri lollude e riwayaaji ko fillaa kon e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o maskidayno hoore nden e noppi ɗin. No ari hadis mo Abdullah ibn Umar filli, wonde Nelaaɗo no heyɗintinnanayno noppi ɗin ndiyan. Hara na batte ndiyan ko maskira hoore nden kon o maskiri noppi ɗin. O waɗna ɗi ndiyan feere kadi, non o maskira ɗi ɗum ɗon. Kono hadis on fihi maqal, ani hadis on no yuwa. O yeddondira si mo selli ma si o sella. Ala kulli, so on tigi heyɗintini ndiyan ɗan na ella, so o maskidi hoore nden e noppi ɗin, tawa ko batte ndiyan, ko o maskiri hoore nden, ko ɗum o maskiri noppi ɗin, ko ɗum ɗon ɓuri lollude, ɗum ɗon ɓura anndeede. Maalikiyankoɓe ɓen noon, kamɓe ɓe wii, Shafiyankoɓe no tawti ɓe ɗon, wonde yonti heyɗintinan ndiyan ɗan, o e noppi ɗin, ndiyan feere, hara wona batte ko o maskiri hoore nden, ko o maskiri noppi ɗin. E tippugol o hadis mo wiɗo, hadis mo Abdullah ibn Umar filli on. No woodi konngol selngol, e fillango yoga e taabi'ina en, wonde noppi ɗin ko ɗi loote. Nde mo loota yeeso ngon, o lootiday e noppi ɗin ɗo. Ka ɓe inni kamɓe, yeeso ngon noppi ɗin ko yeeso ngon jeya. Woɓɓe go inni, ɗum ɗo ko yaltiti kon, ɓay ko wiya waju. Ko sa fewti neɗɗo ko yi'ata kon ka yeeso makko. No jeya ko yi'ata kon nder noppi ɗin ɗo, ɗum ɗo. Ɓe inni ɗum ɗo ti lootiday e yeeso ngon ɗo ni. Nde mo maska, o maskida e ɓaawo. Ɓaawo ga ko maskete ɗum, maskide hoore nden. Kono yeeso ɗo ko lootite ɗum e yeeso ngon. Kono wiɗen ko ɓuri sellude kon, ko imma on tigi, ko yo masku du noppi ɗin e hoore nden, ma ɗum yo masku hoore nden haa o gayna, noppi ɗin kadi ko yo masku ɗi na yo lootu ɗi, o waɗna ɗi ko ndiyam feere nde. O wi sunna tammo on ɗo, madmada tun, wuyɓagol. Madmada, wuyɓagol ngol ko waɗugol ndiyam ka hunduko, haylira ɗenngal ngal, tutta. Wona sharti yonti waɗu hondugu. Maɗɗagol ndiyam ɗam, hayla ɗam, tutta. Ɗum woni madmada. Woɓɓe no wi, ɗum ɗo ko farilla. Waɗi nder hunduko kon, kamɓe ɓe wi nder hunduko kon ko yaltiti ko, ko woni yaasi, ko feeñi. Nde wonno ko feeñi kon ka yeeso ɗo, ko feeñi kon fof no waɗɗi lootugol, ɓeyni ɗo hunduko kon kadi lootugol ko wuyɓagol ngol, ɗum ɗon ko farilla. Ɓeyni seede hunduko kon ko yaasi kon ta, si hiɗa hoori, si a wuufii ɗo ndiyam, ma jus, ma lekki, ma kala ko wuufuɗaa ɗo, si feƴƴaali lookoƴere nden ɗo, a tutti, haray bonnaali korka. Wi ko lookoƴere nden ɗo, ko ɗo woni frontière on. Ley ga on ko nder, ga on ko yaasi. E wi kadi dalil muɗum nde on, si goɗɗo wowlude, haray a yi'ay ɗenngal ngal. E wi ɗum ɗon holli wonde hunduko kon ko yaasi kon ta, si ko yaasi kon ta ko bee loote. E no ari e riwaya goɗɗo goo, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iza tawadda'ta famadmid." Si a salligaade wuyɓo, ɗo wi ɗon ko yamiroore. Konngol yamiroore nden ko farilla naɓirte. Woɓɓe inni o woya. Hunduko ko nder jeya, ko waɗi, ko no waawi ombude hunduko on ɗo, ko neeɓi. Hara umtaani hunduko. Sa ari a fotti e makko ni tun, ma ari a ndaar ko neeɓuɗaa mo ndaarde, a yi'ataa ko woni ka nder hunduko. Jooni noon nder on, ko wontiri nder kon lootugol ngol waɗɗaaki. Nde on noon kine ɗen ɗo nder ga waɗɗaaki lootugol. Ko feeñi kon lootete. Ala kullin ko ɓura, ko ɓuri jiccinde kon, ko wonde wuyɓagol ngol, ko e sunnaaji ɗin jeya. Ka lonngal wo, ka salligi wo. Istinshaqu, tawan jooni noon waɗugol hondu ɗum. Ɗum ɗo si tawi jooni hara on tigi, ko haani ko on tigi ko yo goso. Fewndo salligi ɓe, ma fewndo julde ɓe, ko ɗum yiɗa. Si tawi on tigi noon o gosaaki, himo ñaami, batte ñaamete on no ka ñiiƴe, ñiiƴe fof no ɓowri, piiji no sokki toon, ma himo immi e ɗoyngol, kono o gosaaki. So o waɗi jooni hondu ɗum fii jooni awa lonto gosagol ngol, o yiggi ɗum ɗon fii ittugol o nirinara ko woni toon kon. Si ko ɗum ɗon o waɗiri hondu ɗum, haray na ella. Kono si tawi na ɗum, asla hondu ɗum na yonti waɗno nder toon. Wuyɓagol ngol, wona be hondu naata ka nder hunduko few. Istinshaqu, sorkinagol, weti sorkinagol ngol ko pooɗirgol ndiyan ɗan foofaango ngon naata ka nder kinal. Woɓɓe wi ɗum ɗo ko farilla. Ɓay Laamɗo ma kan nooya, Laqit ibn Sabra, o wi, "Wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'ima." Si a sorkinoto fantino pooɗu moƴƴi, sina haray ɗa hoori. Ɗa hoorita pooɗu moƴƴi fii wota feƴƴoy naatoya ka ara ka daande maa ga bonnane korka maa kan. Kono ko ɓuri sellude kon ɗon kadi ko wonde haray sorkinagol ngol ko ka sunnaaji jeyaa, wonaa ka farillaaji. Istinsaarun, istinsaarun ñittitagol, ɗum ko yaltingol ɗan ndiyan naatuɗan, yaltina ɗan kadi fiifagol, fayin henndu ndun. Ko henndu woni pooɗude naata, ko henndu woni kadi yaltinde. Jooni woni wonɓe sinusite ma ɓe tawata woɓɓe ne jogii hasasiyat ka kine ga, ɓe pooɗi ndiyan ɗan, ɗan naatoyi nder ga moƴƴi, addanay ɓe nawnaaji, addanay ɓe sonja. Si ko ɗum, waɗi seeɗa ni, waɗaani. Hara on tigi pooɗaali haa hewtoya dow ga, addana mo tampere. On tigi fiifo, ko ngol ɗo ñaamo ngon on tigi naatirta ndiyan ɗan, wondude e henndu ndun, o fiifora ɗi nano ngon. Ɗum ɗo ko sunna. Yarli kanji ɗiɗi non kumbe ko sunna. Waggol ni, ɗum ɗon ko sunna, ɗum ɗo kadi ko sunna. Ka kanji ɗiɗi ko sunna gooto. Nde on non son tigi naati ndiyan ɗan, ɓe o yaltina ɗan. Ɗum ɗo woni sunna on. Ka, ɗum ɗo ko sunna, ɗum ɗo kadi ko sunna feereejo. Kono ka kontugol, woɓɓe kontida ɗi kanji ɗiɗi non ko gootum. Woɓɓe konta kumbe feere. Ɗon haray limoore nden ɓurday, kono fof e muɗum, kanji ɗiɗi, wayno ko heewi kon si on tigi pooɗi ndiyan ɗan o naadi, o yaltinana kadi foofaango. Ɗum ɗon ko sunna. Tartibu fardihi, jokkindirgol farilla makko on. Tartibu fardihi, jokkindirgol farilla makko on, bi maana jokkindirgol hakkunde sunna e sunna. E jokkindirgol hakkunde sunna on e farilla on. Amma jokkindirgol hakkunde farilla e farilla, yalli ɗum ɗon haray ko sunna, ka ɗum ɗon kadi ko farilla. Ɗo o wi wa tartibu fardihi, jokkindirgol hakkunde farilla on e farilla on. O wi ɗo wa dhal mukhtaru, ko ɗum ɗo woni ko suɓaa kon wonde haray ɗum ɗon koye sunnaaji ɗin jeyaa. Ɗe jogi jokkindirteeɗi noone tati. Hakkunde farilla e farilla. Hakkunde lootugol yeeso ngon e lootugol juuɗe ɗen e masgol hoore nden. Ɗii ɗoo tati ko ɗi farilla. Jokkindirgol hakkunde majji. Woɓɓe wi ɗum ɗoo ko farilla. Ani jooni iwgol ka hoore, masgol ka hoore, yaha ka koyɗe, noppi ɗin no lombi hakkunde ɗin non ko sunna. Kono ɗiɗa, hakkunde yeeso ngon e lootugol juuɗe ɗen, haa ka coɓɓuli, e masgol hoore nden, ɗii ɗoo farillaaji tati, sunna lombaaki hakkunde majji. Jokkindirgol ɗi, hara lombaali ɗon sunna, diwaali, maskoy noppi ɗin, ado maskugol hoore nden. Ɓe wi, woɓɓe wi ɗum ɗon ko farilla. Ɗo ko jokkindirgol ɗum. No ton jokkindirgol hakkunde sunna e sunna. Sooɗagol ngol, wuyɓagol ngol, sorkinagol ngol, ñittitagol ngol, ɗii ɗoo nayi sunnaaji, farilla lombaaki hakkunde majji. Idan jokkindirgol ɗii ɗoo, ɗon kan no fottana wonde ko sunna. Tawi miɗen jogii jokkindirgol hakkunde sunna e farilla. Kono hakkunde ñittitagol ngol e lootugol yeeso ngol. Hakkunde maskugol hoore nden e maskugol noppi ɗin. Ɗo ko hakkunde sunna e farilla. Jokkindirgol ɗii ɗoo, ɗum ɗon kadi woni ko lolli ko e madhab on ko sunna. Hakkunde jokkindirgol sunna e sunna, ɗum ko e sunna. Sunna e farilla, woni ko farilla on atti sunna, woni ko sunna on atti farilla on. Kono ɓay ko kanji heedondiri, ɗon ɗon kadi ko sunna. Jokkindirgol hakkunde farilla e farilla, no woodi riwaya e madhab imam kam, madhab ton, wonde ɗum ɗon ko farilla. Riwaya ɓurɗo lollude on, wonde ɗum ɗon kadi ko sunna jeyaa. Maana tartibu on fuu, woni ko hakkunde farilla e farilla, ko hakkunde farilla e sunna, ko hakkunde sunna e sunna, ɗum koye sunnaaji ɗin jeyaa. Ko ɗum o wi, "Wa dhal mukhtaru", ko ɗum ɗo woni ko suɓaa kon. Ɗii ɗoo o addi wonde ko ɗii ɗoo woni sunnaaji ɗin ka salligi, sooɗagol ngol, wuyɓagol ngol, sorkinagol ngol, ñittitagol ngol, artirgol ka maskugol hoore nden e maskugol noppi ɗin. Ko ɗiɗo addi, ɗiɗo woni sunnaaji ɗi. O wi, "و11 الفضائل أتت." Ɓure salligi ɗen, ɗe ari ko ɗe ɓure 11. Hakkunde ɓural e sunna, tawa Maalikankoɓe ɓen kam ɓe sewi no ɓe sendiri no moƴƴi. Waɗi farilla, waɗi sunna, waɗi noon ɓural. Ma ko yiɗa, fadlu, wal mustahab, wal raghiba, ɗiɗo ko ɗi daraja gooto. Kono ko kanji woni gaani sunna. Kono Ibnu Arafa, emo sifi addi kumbe ko fi honɗum, ko honɗum woni degré sunna on, ko honɗum woni degré fadlu on, ma fadila, ko honɗum woni degré raghiba, ma nafila, ma mustahab. Mo janti ɗum feere, kanko e Imamu Qarafi, ɓe lutodori seeɗa e goɗɗi e majji, sendoje goɗɗe e majji. Kono mo ndaari haa o tawa e tahqiqi on tigi tigi, ko wonde raghiba, e fadila, e mustahab, e nafila, ɗiɗo ko gootum. Ɗiɗo daraja majji on ko gootum. Ko imma nelaaɗo waɗi, kono o duumaaki e mum. Ma nelaaɗo manti, na ɗum ɗo kadi ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo kadi ɗo no mari baraaji. Ɓen ɗum ɗon ko e o degré ɗo woni. Si tawi nelaaɗo waɗi duumike e muɗum haa, kono o yamiraali, ɓen ɗum ɗon ko sunna. Ma o yamiri, kono yamiroore nden faamaaka e muɗum tentingol. Fayda ko yamiroore wa jeejugol, ɗum ɗon konta e sunnaaji ɗin. Kamɓe ko noon ɓe yaari, kono karama ko ɓe ɓurɓe ɗuurde ɓen, kamɓe hakkunde sunna e fadila, e raghiba, e nafila, ɗiɗo fof kamɓe ko gootum. Ko imma ko fard, si iwi e wonde fard, haray ko e ɗiɗa yehi. O wi ɓure salligi ɗen ko ɗe ɗo 11. Ɓural aranal ngal, tasmiyatun, ko innugol innde Allah nden ka fuɗɗoode, wiigol bismillah, e fuɗɗo salligagol. Ɗo noon o bismillah ene waawi wiide hay so ko e hurgooji interne, douche interne ji ɗin, sino laaɓi on, sino waawi wiide bismillah, wona ella. Imam Malik ne jogii ɗon riwayaaji ɗiɗi. Riwaya goo, ko on ɗon woni lolluɗo on, ko wonde ɗum ɗon ko e ɓure salligi ɗen jeya. Riwaya goɗɗo goo, ko wonde ɗum wiyataake, fayda ko konti ko ko aña. Sabu o landano o inni, ɓe landi mo, ɓe inni imam, on tigi ne bismillahi si mo salligaade, o inni, "Ayuridu an yadbah?" Ene, kere ko hirsugol o faala. Ɓe anndi hirsugol ngol ko ɓe on tigi wiya bismillahi, si tawi ko kiise ɗen dagi. Nde mo fuɗɗo hirsude. O wi kere ko hirsugol o faala. O jaabaaki sina ɗum ɗo. Jooni noon taaliba ɓen, ene, ɗum ɗo ko wondi o, mo añi. Ka ko honno? Ɓe ronki faamude tigi on faanunde makko nden ɗo. Kono o landoyaama nokku goo, o wi ɗum ko e ɓure salligi jeya. En accita konngol, en ƴetta konngol muhtamil, accen konngol sari feeñugol ngol. Dan ara wiigol bismillah ka fuɗɗode salligi, ko e sunnaaji ɗin jeya. No ari hadisaaji buy, ka Nelaaɗo yamiri, yo on tigi wi bismillah, nokku o inni mo, o wi'aali bismillah, yo alaa salligi. Hadisaaji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin ɗi sella. Sabu Imam Ahmad kanko mo inni, hadisa e gooto sella e ngal dambugal ɗo. Maana fii innugol bismillahi ka fuɗɗagol salligi. Hadisaaji arde mum ɗin fof, kama ko kanko wi ga hay gooto selluɗo alaa. Kono heɓike toon selluɗo. Heɓike toon gooto selluɗo. Tan haray ko ɓuri fanɗude kon, ko naɓirten maaku Nelaaɗo on, so o wi waɗe huunde kaari. Ko ɓuri fanɗude e darajaaji ko naɓeten mo kon, ko wonde no yiɗa. No ɓuri fanɗude. Ɗo woni goo. Wa buqatun qad tahurat, e nokkuure ka salligete haray nde laaɓi. salligagol nokku ka laaɓi, ɗum ɗon kadi ko e ɓure salligi ɗin jeya, ɓure salligi ɗin jeya, taw on tigi salligo e nokkure soɓunde, sabu hulgol ta ndiyan ɗan yanoy e soɓe on, yiltitano on tigi, moddina conci makko ɗin ma ɓanndu makko ndun. Jooni noon, laaɓugol nokkuure nden, hay si ko hurgo ngon, si tawi soɓe ɓattaaki on tigi ɗon, maanaa hurgo ngon ko woni soɓe ko woni ɗon kon fof no loota, no laaɓi poy, haray no buga on ko kadi tahurat, haray nokkuure nden ko laaɓunde. Buga ɓe inna dingiral, ɓe inna, yani, tannde ka on tigi, nokku ka on tigi woni e salligaade ɗon. Ɓural tammal ngal, taglilu ma'in, ko fanɗingol ndiyan ɗan, kono ma al ihkam, ko wonde e waɗugol haa moƴƴa. Ene taglilu ma'in ma al ihkam. Fanɗingol ndiyan ɗan, hay so ko on tigi ko e pompe o woni e salligaade, maa ko e caangol, maa ko e siwowal njanal. Taw ndaaru ko ndiyan ɗan ɗuuɗi kon, o bojo bajanno, o hibbirano, o faalirawo. So woɓɓe no salligo, hara ko e pompe ɓe woni e salligaade. Ɓorde ka ɓe udditi pompe on, heɓi ɓe fermogol ɓe gayna, ko fanɗi o tawi ɓe heɓi ɗon ko ɓuri litre 10. Hibba ɗum bojo bajanna mere. Fus udda acca ɗon, ɗumanno ƴetta, wona wiɓagol acca ɗan waca wacanno ɗon. Si tawi on yahi e nokkeeli ka kafa ton ka tawata ndiyan no weeɓi heɓude. Wi'en jooni on yahi wano Makka ma Madina, a ndaari no hajjiyankooɓe goo yimɓe no salligorta, a tawa eno hawni haa feƴƴi. Bonnere ndiyan ɗan no ɗuuɗi haa feƴƴi. Idan yo on tigi fanɗi ndiyan ɗan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, yo on tigi fanɗi ndiyan ɗan, hay si ko e caangol ilowol o woni e salligaade. Wa tayamunul ina'i, e ñamɗingol miran hunkun, wattirgol kun ka ñaamo. Si tawi miran hunkun ko udditii kun, fii no newrane yo kun wontir ka ñaamo, ɓay ko ñaamo ngon wonɗa ƴettirde ndiyan ɗan, ɓorde ka sooɗiɗaa. Hannde kadi ko ñaamo ngon woni e julbude. Si tawi miran ngun no ka senngo ñaamo, no weli fii ɓuri si tawi ko yaa ƴettiroy ga, waɗa ni pooroɗaa. Amma si tawi ko miran ngun fermi ko won satalde ni, ɗum haray joɗni ko satalde ka senngo nano, hara ko nano ngon woni e wancinande ñaamo ngon, ko ɗon haray ɓuri newaade. Ɗum ɗo kadi ko e ɓure salligi ɗen jeyaa, kono ɗum ɗo ko si tawi ko e miran wonɗa e salligaade. Amma si ko e pompe wonɗa e salligaade, maa ko e caangol, ɗum ɗon haray alaa wi ko a waɗira ka ñaamo maa ka nano. Wa shafu, e ɗimmutugol, wa tasliisu, e tammutugol, fi magsulina, ka lootaaɗi me'en, ka lootetee ton. Lootugol laawol ɗimmol e laawol tammol, si tawi aranol ngol huuɓi, ɗum ɗon kadi haray ko e ɓure ɗen jeyaa. Ko lootetee kon, en anndi yeeso ngon ko lootetee ngon. Juuɗe ɗen ko lootetee ɗe. Koyɗe ɗen ko lootetee ɗe. Ɗum ɗo waɗugol ɗum ɗo tati tati, e waɗugol laawol ɗimmol ngol e tammol ngol, ɗum ɗon kadi ko e ɓure salligi ɗen jeyaa. Kono non ko si tawi laawol aranol ngol ɓuɓɓinii fow. Si naa ɗum, si laawol aranol ngol ɓuɓɓinaali, kala ka ɓuuɓaano, ɓuɓɓingol ɗon aranol ɗum, ɗum ko farilla. Woni ɗum ɗon hawri e laawol aranol ngol, woni hawri e laawol ɗimmol ngol, woni hawri e laawol tammol ngol. Ɗon on. Ko ɗum waɗi e teral gootal, on taway nokkeeli goo no ton, no mari farilla, heɓi farilla on, heɓi ɓural. Nokku goo no ton ko farilla on tun heɓi. Si tawi on parti ɗon ko ka laawol tammol ɓuuɓi, haray on parti ɗon ko farilla on tun heɓi. Partiji ɗi tawata ka laawol aranol ngol ɓuɓɓinno ɗi, fahin laawol ɗimmol ngol kadi ɓuɓɓintinna, laawol tammol ngol ɓuɓɓintinna, ɗo heɓi ɓure. Heɓi farilla, heɓi ɓure. Kono on tigi wattan yila moƴƴi ka lootugol, no moƴƴi on tigi lootande aranere nden, fow ɓuuɓa, teral ngal fow ɓuuɓa. Ɗon haray so on lootitoyi laawol ɗimmol e laawol tammol, haray ko ɓural, ko ɓeydugol baraaji. Hiɓe fottani wonde yeeso ngo e juuɗe ɗen, ɗum ɗo waɗugol tati tati on no happa na e feƴƴu tati. No sella waggol nde wootere ma laawi ɗiɗi, na e feƴƴu tati. Amma koyɗe ɗen, hono ɗaɓɓaa ka koyɗe? Koyɗe laaɓu tun, hay si woni laabi nayi, laabi joyi, laabi 10, kaa ɗon kadi no happa laabi tati. Ɗo nassuuji ɗin, hadisaaji ɗin, ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o salligike salaasan salaasan, ma marratayni marratayni. Alqur'aana on ko wi ko lootugol koyɗe ɗen. Sinama lootugol koyɗe ɗen, haray wowlaaka ko yilu. Ko ɗaɓɓaa koyɗe laaɓa. Kadi ɓe inni koyɗe ɗen, ko heewi kon haray kanje kadi ɗe weeɓitanii soɓe e tuundi. Kanje tippirte, tippay ka laaɓi, ɗe tippay ka tuundi. Fayda haray si tuundi no ton, fiyaama lootugol tuundi, wattaake adadu, happataake, ko ɗaɓɓaa ko e tuundi iwu. Si iwaali laabi tati, haray ko ɓe feƴƴe yeeso, way ko ɗaɓɓaa ko yo tuundi iwu. Ɗum addi yeddunde ngal hakkunde karamokooɓe ɓen, yarli ka koyɗe kadi no ɗaɓɓaa yo wonu laabi tati, maa ɗaɓɓaaka yo wonu laabi tati. Woɓɓe goo waɗi tahqiq, ɓe inni jooni koyɗe ɗen si hiɗe laaɓi pos, ɗe laaɓi poy, ɗo no ɗaɓɓaa yo waɗu adad. Soit o loota ɗe nde wootere, nde alsallike nde wootere, nde wootere. So lootere makko ɗen fof wootere, nde wootere, nde wootere, koyɗe ɗen kadi nde wootere. Si koyɗe, tere ɗen fof ko ƴettuɗo ko ɗiɗi ɗiɗi, waɗa koyɗe ɗen kadi waɗa ɗiɗi. Si fof ko ƴettuɗo ko tati tati, waɗa koyɗe ɗen kadi tati. Amma si koyɗe ɗen no tuuni, ɗon tawa waɗ iltisam adad. Wona adad wona ɗaɓɓeede, ɗon ko yo jokku haa ka laaɓi o. Si laaɓi nde wootere, si ko ɗiɗi, si ko tati, si ko nayi, si ko ɗon haa, yo jokku ɗo haa ka laaɓi o. Woɓɓe addiri non. Kono waɗugo iltisamu laabi tati on, si tawi tere luttuɗen fof ko laabi tati tati o lootiri ɗen, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Sarti yo taw hara ɗon laaɓi, si tawi ka tati laaɓi, hara yo accu ɗon taw feƴƴu yeeso. O wi, e sunna, e ɓural heedungal ɗon ngal, bad'ul mayamini, fuɗɗorgol celen ñaame ɗen, telen cenɗe ñaame ɗen. Ɗum ɗon kadi ko e ɓural ngal, lootugol taw junngo ñaamo ngon, si loota junngo nano ngon. Loota koyngal ñaamal ngal, si loota koyngal nanal ngal. Ɗum ɗo kadi ko e sunnaaji ɗin, e ɓure ɗen jeya. Si on tigi yiltindiri, salligi ka o gayni, o ari ka juuɗe, o attori junngo nano ngon non, o watti junngo ñaamo ngon. Haray salligi on boni, salligi on haray bonaali. Kono non, haray o lunndike ko ɓuri moƴƴude kon. Ko feeñi kon e zahiriyankooɓe ɓen e mazhab maɓɓe on ko wonde ɗum ɗon haray sellata. Wa illa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." Ɗum ɗo Nelaaɗo yamiraano, Nelaaɗo nano yamiri, nano ngo waɗiri kadi. Sayyidina Ali no filla e makko, o inni, "La ubali abil yamini bada'tu am bishimali iza awfaytu." O wi, "Mi haajaaka min e salligi, ko nano mi fuɗɗori, ko ñaamo mi fuɗɗori, si tawi mi timmini, mi looti fow." O ɓeyi ɗum ɗo holli wonde aray ko ɓural, si on tigi o weñi, ɗum ɗon bonnata salligi. Taban bonnata salligi on, si on tigi weñi, o fuɗɗori nano, so ari ka ñaamo, woni ka koyɗe, woni ka juuɗe. Kono noon ko ɓuri moƴƴude kon ko yaarugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaari noon. Amma wano noppi ɗin, ma yeeso ngo, ɗum ɗon ka on tigi fuɗɗori o. Noppi ɗin mo waawi maskugol nde wootere. O maskira junngo ñaamo ngon, nowru ñaamuru ndun, junngo nano ngon, nowru nano ndun, o yaada nde mum nde wootere. Ɗon naawigol yonti fuɗɗor ɗo ni, haa gani o fuɗɗora ɗo. So o waɗiri ɗum kadi o maskiri ɗo, o maskiri ɗo kadi ellaana. Kono ɗon no waawi yaadude. Kono ka lootugol, yaadata on tigi lootugol ñaamo ngon e nano ngon ka juuɗe nde wootere, ma koyɗe ɗen nanal ngal e ñaamal ngal o lootida nde wootere. Alama ɗo sina hara o sornude e pompe. Ɗon hara no waawi ɗe ɗiɗi on o lootida ɗe. Ma hara ko e diidere o ukkida ɗe ɗiɗi non. Kono sina ɗum haray ko be on, o fuɗɗora wongal, so o yaha e wongal ɗo. O wi siwaaku no jeyaa e ɓure ɗen gosagol taho, gosagol si fuɗɗo salligi. Lan maaki, "Lawla an ashukka alaykum la amartukum bis-siwaki inda kulli salatin." Nokku o wi inda kulli wudu'in. Sina fii tan mi sattinan on, lan maaki, sina tan fii tan mi sattinan on mofte an ɗen, mi yamirayno on e gosagol ngol tuma kala juuloton, ma tuma kala salligotoɗon. No yiɗaa gosagol fewndo salligi. Wa nudiba, yiɗaama kadi tartibu masnunihi, e ardindirgol hakkunde sunnaaji salligi ɗin, en jantinake ɗum ɓaawo to. Aw ma ma yajib, ma ardindirgol hakkunde ko woni sunna kon e ko waɗɗii kon, ɗum ɗon kadi ko e yiɗaari ɗin jeyaa. Wa bad'u mashi ra'si, no jeyaa e ko yiɗaa kon, fuɗɗorgol masgol hoore nden, Min muqaddimihi, aw min muqaddamihi, telen ko wontiri yeeso hoore nden, ka hoore tiinde. Hara ko ɗon tigi fuɗɗi maskude taw ɗo, o fuɗɗora ɗo, o yaara ni. Hara na ga o fuɗɗoroy, o ardini, o natti. Ma o fuɗɗora ɗo, o naɓira ni, o artira ni. Tawa kono fof no sella koy. No, ɗo ko fii ɓural wonde, premier, wongol, heɓgol premier qualité wonde nge wonde. Amma ijza, si masgol hoore nga fuɗɗori ɗo a waɗi ni. No yona. A fuɗɗori ni. No yona. Kono ɓuri moƴƴude kon ka muqaddamu ras ɗo, waɗ juuɗe men, lappu juuɗe ɗen ɗo taw ni, tokkindira kolli ɗi waɗa ni, lappa ɗo haa gayna, kolli ma ɗin ɗi wona ka ɓaawo noppi, kolli gori ɗin. Ɗo, kolli gori ɗi wona ka ɓaawo noppi ɗo, manɗa ɗon ñoƴƴa, puusa ni haa hewtoya, ka sukun ɗon hatti futugol ɗo ka hoɗɗi. Artira kadi ni, hara ñoƴƴi kadi fayi, haa hewtidina ka fuɗɗorɗa ɗon. Ɗon woni amsal, woni exemplaire, ko ɓuri moƴƴude kon ka maskugol hoore. Kono ka yonugol, ko wiɗen ɗa ko. O wi takhliluhu asabi'an bi gadamay, bi gadamihi. Jartugol kolli koyɗe ɗen. Ɗon ɗo kadi ɓe watti ka yiɗaade, en woli non ɗo hanki. Ɓe wi kamɓe, kolli juuɗe ɗin, jartugol ɗi ko farilla. Woɓɓe e riwaya goo wi ko sunna. Amma kolli koyɗe ɗin, ɓe wi ɗum ɗum ko ko yiɗa. Wiɗen ɗo, hadisaaji ɗin, ɗi ari hiɗi hunni. Nokku goo wi, "Wa khallil bayna al asabi'i." Jartu hakkunde kolli ɗin. Nokku o wi, "Wa khallil bayna asabi'i yadayka wa rijlayka." Jartu hakkunde kolli juuɗe ma e koyɗe ma. Yani ɗum ɗon foti imma ɓeyna fof ko sunna, ma ɓeyna fof ko ɓure, ma ɓeyna fof ko farilla. Kono sendigol wiya ka juuɗe ko farilla, ma ko sunna, ɗa ko yiɗa. Ɗon, yani, no nandi e ko wiyata kon tahakkum. Ko waɗugol ko faala. Hakkum ko ƴettugol tun ara ala e dalil. Kono noon kan hino haana, kolli ɗi no haana jartede. Si tawi noon woni kolli ɗi goɗɗi no hiɓɓodiri, tawi hiɓɓugol ndiyan ɗan tun, yigga ɓaawo ga ɗum gaynata, so on tigi weeñaali kolli ɗi waɗi ni hondu tan, ɗum no ɓuuɓata, ɗon haray jartugol ɗon woni farilla. Limaada? Li anna ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Sabu nan ko tawata, si ɗum no waɗaaka ko waɗɗi kon haray timmaali, haray be ɗum no waɗi. Taban darɗe ma ɗon, fuɗɗoɗen ko kuriha Zaydun alal fard. O addi ko makruhat. Khalas. Ko kamɓe. Wa kuriha haɗama noon, ma añama, afan. Wa kuriha añama az-zaydu ɓeydugol alal fard e hoore farilla on, lada mashin ka maskugol, wa fil ghasli e ka lootugol ala ma huddida e ko happa kon. No aña ɓeydugol e hoore ko happa kon. Ka maskugol wo, ka lootugol wo. Taban ɗo happugol ngol no mari ɗiɗi. Happugol laawi ɗi. Lootugol laabi tati. Ɓeydugol ɗo watta nayi. Ɗum no aña. Bal, si ko e hoore tembete no harmi. Ka happa ɗon lootugol ngo innama ko ɓoɗɗo heɓi ɗo. Feƴƴintinirgol addoya ga. Ɗo wi'ama yeeso ngon ko beru ɗo. Lootugol haara ka tumbere hoore ga. A feƴƴini ko waɗa ko dotta ko. Ɗum ɗo no aña. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ñande goo salligi haa o gayni fes. O inni o yi on salligi. O wi, "Haadha al-wudu'u." O wi ko salligi on. O wi, "Faman zaada faqad ta'adda wa zalama." Hadis on ko nuka Sunan Abi Dawud, ko Sunan Tirmidhi, hadis on imo selli. O wi, "Haadha al-wudu'u," awa ko salligi on. "Faman zaada," mo ɓeydi hoore ɗo, wonno on tigi ɓeydu limoore nden, wonno on tigi ɓeydu ka happa ɗon, dotta ɗon, o nabo yeeso, faqad ta'adda, haray o jaggiti, wa zalama, o tooñi. Ɗum waɗi ɓeydugol e hoore ko happa kon, e hoore tembete, ɗum ɗo hino, woɓɓe wino aña, woɓɓe wino harmi. Amma sa sikkitike ene ko tati mi looti ka ko ɗiɗi. Ɗo no sella ka ɓeyda, fiya won siiru. Sa ɓeydi ɗon tun, a anndoyi haa jaka hari timmi tati. Ko ko ɓeyduɗa ɗo woni lootande nayaɓere. Ɗo ɓay koye hoore sikke, ɗum ɗon nana yunde. Kono annda pellet a timmini lootalle ɗen tati. Pellet le ka tiral ngal fof ɓuuɓi. Ɓeyda kadi na, ay, anndi en wattu nayi. No ara addi bida. No aray, no harmi ma, no aña. Wa ajizul fawri, ronkuɗo waɗde salligi mon e hoore heñaare, bana o mahoto ma lam yatul, ɗo nde juutaali sendirgol ngol. O anndi, o ko haani ko salligi on ko alal fawru, ko yon tigi ka o fuɗɗi ɗon yo jokku haa o gayna. So aray noon o taƴindiri. So o taƴindiri, emo waawi mahaade, o tokko ɗon kadi fahin, kono noon ko si juutaali. Jooni on tigi salligi ka o looti yeeso ngon. O heɓa appel, téléphone on sona. O accita salligi on, o nooto téléphone, "Allo, na alaa toon, i, ko on wayi?" O jokka ɗon haa ɓe waynondira. Si tawi juutaali, yo kontin, yo no loota juuɗe ɗen, maska hoore nden, o loota koyɗe ɗen, o gayni. Bana yo tokko ka hattunoo ɗon. Kono o wi, "Ma lam yatul," ɗo nde juutaali. Honno anndirte juuti ma juutaali? O wi anndirte, o wi ko yubsil a'da, yubsul a'da'i, ko yoorugol tere ɗen. Fi zamani, fi zamani, e zamanu mu'tadilin fotondirɗo. Jooni ko honno anndirta ɗum ɗo juuti bi o taƴindiri salligi on ka juutaali? Yo ndaari tere makko ɗe o sakkiti lootugol ɗen, est-ce que ɗe yoori? Si ɗe yoori, haray juuti. Ɗo haray ko yo fuɗɗito. Si ɗe yooraali, ko yo tokku ɗon, haray juutaali. Ɓe wi zamanu on, hara no fotondiri. Si ko fewndo ɓuuɓol, fewndo jaangol, tere ɗe yawata yoorude. No neeɓa ha. Si ko fewndo nguleni ha, ko saw tere ɗe yoora hen. Wi tawa na oɗa zaman, na oɗa zaman. Ko zaman mu'tadil, wonɗo hakkunde fewndo ɓuuɓa ha wula ha. Ɗum ɗo fof ko, yani, ko tafasil e juz'iyat, alna dalil. No metti annde kadi jooni, est-ce que o zaman fewndo ɗo, fewndo jaangol ngol e ngulen ndin ko honɗum ɓuri? Kono ɓe wi ko taw hara jaangol ngol e ngulen ndin no fota. Ani wula ha, ɓuuɓa ha. Ɗo haray ko o anndirta wonde ko o taƴindiri salligi on kon juuti ma juutaali, yo ndaaru teral ngal o sakkiti lootugol ngal. Si ngal ɗo ɓuuɓi yoori tun, haray juuti, yo fuɗɗito. Si ngal yooraali no anndoo, batte ndiyan ɗan no e maggal, haray juutaali yo kontin salligi on. Kono wi'uɗen ɗo, ndaarete, si tawi ko e nganto, ko nganto heɓi, masala ndiyan ɗan hibbi, o yahi ɗaɓɓugol ndiyan. Ɗo ko juuti, o ko juuti, tuma heɓoy ndiyan o yo konti, taw fuɗɗito. Amma si ko e hoore tembete, pas ndiyan no woodi, tigi no woodi, o salligo ano goto woni, accin fowto ɗo en, fowto seeɗa. Salligo en na yaha o waalo, goɗɗum o gaynita. Ma o tewo wona, kanko tigi wona e noddugol appel. O salligo haa e laawol, o accita salligi on, o ƴetta téléphone on, o wona e ɗaɓɓutugol yimɓe, o nodda. Allo, o wona e yewtugol ɗon. O gaynoya noon, o jiɓo taw enen, ko honto de mi hattuno, ndaara fayde téléphone yooriino. Ɗum wanta, ko yeeso ngon mi sakkiti lootude. Ɗo ko Malikankoɓe ini ɗo ko ngara e salligi on. Boni haray ko fuɗɗito e ba. Kono, ko selli ko mo waawi kontinde ɗon, so o anndi ko ɗo o hattuno. Mo waawi kontinde ɗon, kono noon, o heɓata baraaji o jokkidiɗo salligi on koy, haray baraaji ɗin hino ɗoyti. O wi, "Dhakiru fardihi bi tulin yaf'alu." Mo annditi farilla e nder salligi makko on, farilla mo o waɗaano. O salligo, o yejjita lootugo yeeso ngon. O wuybo, o sorkino, o ñittito tun. Haqqille makko ɗen yaha ka butiki makko Madina, enen taw si ko honɗum e honɗum nde woni ton, ko honɗum e honɗum ne alaa ton, ko honɗum hannde mi haani waɗde. O miijoo ɗum non tun, o loota yeeso ngon. Afan, o loota juuɗe ɗen, o acca ɗon yeeso, o diwa yeeso ngon. O yaha non o gayna salligi on fes, tinto tun, ka tintorga o tawa e ngo yeeso na lootaango ni. Ye, ko on non watta. O wi'i, "Yaf'aluhu faqat fil qurbi." O waɗay ko o yejjitunoo kon tun, on farilla mo o yejjitunoo, yo wattu mo kanko tun. Si tawii no ɓattondiri, O gaynugol salligagol e o anndutugol wonde o farilla duwanoɗo waɗeede ka salligi ɗo, o waɗaaka. Ɗon yo artu o loota jooni yeeso ngon, alhamdulillah, o yaha o juuloy. O wi, fil qurbi, wa fil, yaf'aluhu faqat. Wa fil qurbi al muwali yukmilu. Woy kan si tawi neeɓi, so annditoy, woni jooni o salligike o gayni. Wona wa minti 15, 20. Wanta he, enen ngo yeeso mi lootano ngo yeeso ko mi salligi naane. Almuhim, woni ko kanko annditi, woni ko goɗɗo anndintinni mo. Ɓay neeɓi, ɓe wi ɗo kamɓe Malikiyankooɓe yo lootu yeeso ngon tun, hannde kadi lanni, o yaha o juulira on salligi ɗon. O wi non wa fil qurbi, si tawi ko ka ɓatti o annditi, o gayni salligagol tun, o tinto o ndaara o tawa yeeso ngon, yeeso ngon lootaaka. Ɗo o wi yo lootu yeeso ngon, o kontina non haa o timmina ko lutti ɗon kon. O loota yeeso ngon jooni, o fillito lootugol juuɗe ɗen, o fillito masgol hoore nden, o fillito masgol noppi ɗin, o fillito lootugol koyɗe ɗen. Maanaa ɓorde on farilla mo o yejjitunoo ɗon, o tokkoto ɗon hannde kadi o naɓa haa o timmintinnoya. O fillito ko lutti kon fof. Si tawi no ɓatti. Mi anndaa o ko honno. Ɗo kadi mi ronko anndande ɓe dalil. Ko honno ɓe senndiri hakkunde. Jooni si tawi neeɓiti, so annditi, ɗon yo waɗu ko o yejjitunoo kon tun, farilla on ɗon tun, o terto ko lutti kon. Si tawi no ɓatti, yo tokkindir ɗon haa o gaynitoya. Ɗo kadi qaayida on ko imma ɓe ƴetta wonde fewndu wo fewndu. Woni no ɓatti, woni no woɗɗiti. Si o annditi farilla on, fii yo salligi on fof, salligi gooto tokkondirɗo, yo waɗu ko o yejjiti ɗon kon haa o gayna, o tokka ɗon non, o timmina ko lutti kon. Maa ɓe inna ko yo fuɗɗito. Maa ɓe inna ko yo lootu ɗum ɗon tun. Kono ɓe senndiri ɗo hakkunde nannduɗi. Ɗon non senndirgol hakkunde ngonɗi gootum, ɗon ɗon haray ka usulul fiqh maa ka qawaidul fiqh haray no nanndiri seeɗa. O wi, in kana salla, si tawi no haray o juulirino o salligi mo tawata farilla goo waɗanooka e makko, batalat, haray nden no julde ko bonde. O salligi ko o yejjiti lootugol yeeso ngo. O yahi o juuloyi. Ko ɓaawo o ayni juulude, o annditi, enen mi lootaano ngo yeeso an ko mi salligi naane. Nden no julde ko bonde. Jooni, si tawi woɗɗondiraani, yo yaw, o loota yeeso ngon, o kontina ko lutti kon. Si tawi neeɓi ko salligi non, yo looto yeeso ngon tun, e Allah qaayida maɓɓe. Yo looto yeeso ngon tun, o fillito julde nden. O wi, wa man dakara, mo annditi, sunnatahu, sunna makko mo o waɗaano e nder salligi makko on, yaf'aluha, o waɗay on, o wattay on ɗon sunna, lima hadara, sabu ko tawa kon, aw lima yastaqbilu, ko aroyta yeeso kon. Jooni on ti ko sunna yejji ɗum, naane ko farilla wiɗen. Janngino farillaaji ɗin ko ɗi jeɗɗi. Jooni non ko sunna o yejjiti. Wano wuyɓagol. O yejjita wuyɓagol ngol, o sooɗo tun, o ñittito, o sorkino, o loota yeeso, o loota juuɗe, o maska hoore, o maska noppi, o loota koyɗe ɗen, o gayna. O yaha o juuloya. Ɓanta, o salligi, o mi salligi naane mi wuyɓanooki. Julde nden no selli. Jooni non, si tawii himo faalaa marde on salligi ɗon haa julde goo ara, yo wuyɓo fii nden julde ɗon. Ko non si tawii hari o juuliraali on salligi ɗon, o juuliraali mo, o arii ka juulirde, o salligi on salligi mo, o yejjiti wuyɓagol e muuɗum, o arii ka julde, jooɗi ka saffowol tun, o annditi, he, o salligi mo salligi naane o wuyɓanooki de, kono juulaaka taw, yo yahu o ƴetta ndiyan o wuyɓo. O arta. Yani, ko tawa fii ko fewndii kon, yo wattan on sunna mo yejjituno fii ko fewndii kon, maa si tawii julde goo aroyay. Maanaa himo anni juulirgol on ɗon salligi, haray yo wattu fii ɗum, kono ko si o juulirino mo, haray no julde ɗum kan haray no selli. Ɗum ɗo woni ko adduno ɗo kon e ɓure ɗen e ko añaa kon. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah o faamin en diina kan faamu selluɗo, askan kadi gollitirgol, jaɓana en gollitirgol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haray goɗɗo nene mi ɗo landa. Exemple, mo ari tawi no juuleede, o tokkike ɗon. O yaha haa ɓe salmina, ko e ƴitta kan ngaddo salmi. Kono salmingol mo maƴa, kanko o habbira o timmi, haray on ɗum waɗi ko fayi mo. Ani mo yejjiti salmini ado julde mum timmude. Jooni ɗo ko misal, kala ka salminɗa julde nden, tawi nde timmaali, annduɗa no ɗon e ɗon, he, nde julde nde mi salmini ɗo e mum nde, nde timmaali. Ko ɗum o watta, yo habbir ka o jooɗi ɗon, o immo, o timmitina julde nden, o tawi o salmina, haa o gayna, o sujja ɗo sujjudeeje ɗiɗi. En laaɗo heɓi ɗum laawi ɗiɗi. O salmini ka ɗiɗi, tawi le ko jultene nayi. O salmini ka tati, tawi ko jultene nayi. Si a falji e julde, sifa ko Nelaaɗo faljunoo kon, ko no wattirno, non wattirta. Parce que kanko technicien jo, ɓurno hannde. Hein? Ɗon haray ko non won tigi watta jooni, si a tawi yimɓe, a hewtike ɓe e nder julde nden, tawi hari ɓe juulino darɗe goo. O yaadoyi tun e miijo yingi tun, ɓe salmini tun kadi e salmini. No heewi ka waɗi. Salmina tun, anta, eneede min ko mi hewtiɗo julde nden, hari ɓe juulino darɗe goo. Ɓe attorimi darɗe ɗiɗi, ma darnde wootere. Yo non a salmindinni e maɓɓe. Ko ɗum watta habbir ka jooɗiɗaa ɗon, immoɗaa, adda ko lutti kon e julde ma nden, tawiyoɗaa salmina haa gayna, ka jooɗiɗaa ɗon sujja sujudeeje ɗiɗi, on tumaati kadi salmina haray wattike haa moƴƴi wayi wa kesum. Wa billahi tawfiq. Ñalli koy. O, ngal ɗo lanndal, taw lanndal nde ganna. Lanndal si ko salligi ɗon, so tawi on tigi luutondiri ka lootugol tere ɗe, masala o loota goɗɗe goo laabi ɗiɗi, goɗɗe goo laabi tati, so tawi haray sella. E ka salligi ko ɓuri moƴƴude kon, rythme on tigi mo o ƴetti on, o kontina on. Si ko a annike ko nde wootere wootere salligotoɗaa, kontina wootere wootere. So a annike ko ɗiɗi ɗiɗi, salligoɗaa ɗiɗi ɗiɗi. So a annike ko tati tati, salligoɗaa tati tati. Kono ella alaa kadi teral goo waɗa nde wootere, teral goo waɗa ɗiɗi, teral goo waɗa tati. Haray fof e muɗum no selli. Kono ko ɗum na ɓuri moƴƴude.